asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa Gounass yéen wax nañu la Revache national bu Cheikh Diakha léegi nag bon chaque année comme ni nga daan defee rek année bu jot ñu ñëw def fi sun kii dépannage 10 jours yi ñëpp ma ànd ak sama naataango bureau bi yëpp ñëw ñëpp ay chef de gare lañ ay mag lañ ñu ñëw dépanner fi 10 jours te yàlla tax gratuit parce que dañ koy def màggal dañ koy def Tivaouane dañ koy def Popenguine dañ koy def Daaka bi aussi ginnaaw si région de Kolda la aussi suñ région duñ nangu mu dem kenn dem mu des daal bon ñu ngi fii ñëw nag vraiment ñu ngi ñuy toppatoo baax lekk manqué wul dara manqué wul ñu ngi support lépp liggéey bu ku paan fi daal soo ñëwee ñu dépanné la sans laajuñ la dara nga jënd pièce ñu monté léeg-léeg ñu am pièce sax ñu monté la waaw. waaw bon comme année yi départ métti woon na trop mais xam nga métti bi du question ay lekk naan wala yi parce que ñun dañuy dajale suñuy cotisation su ne Daaka des na 1 an ñu day suñu cotisation di ko cotiser ba 1 an bi jot amuñu oto bu ñuy ñëwee suñu ñëw dañuy ab oto wala ñuy di louer wala ñuy lijjanti ay gasoil ak yooyu bon si suñ moyens yi nga xam ne malgré suñu maigre moyens yi ñu am si la ñuy def ñëw suñu defee def suñuy dépense suñuy ndékki mais lekk bi manqué wul dara manqué wul mais daal lii suñu problème bi nga xam ne mooy suñu principal problème léeg-léeg nit oo ñu da ngay paan gasoil yi ñuy sol ñëw suñu ñëwee duñ ko mën a am luñ ko yaakaar jëlee oto yi si àll bi ñu paan nga ñëw fii da ngay liggéey amuñu heure bu nekk la ñuy liggéey vraiment moom fii moom place bi ñu jox nii baax na mais war nañu am suñu Daaka ñun mécaniciens yi nga xam ne fii dañu am suñu Daaka boo xam ne suñu neexee clôturer ko miire ko nekk fa sax nga xam ne daa buñ ñëwee fa la ñuy dal wala ñuy ñëw di xatal ak xatalante gi waaw. bon xam nga ñun Kolda amuñu accès total si kii bi ñun Baylo si lañ xam Gounass aj Baylo si ñoo bokk artisanat bi si membre bureau chambre de métier la bokk bi ñu xamante ak moom mu invité ñu yo ànd nañ sax ba dem si Abou Ndiaye dem nañ ba rajo kii bi dem nañ seeti Abou Ndiaye jógee Gounass Kolda ñëw seet si ko waxtaan ak moom nuyu ko woon ko li ñu fi liggéey parce que oto bu ñu liggéey dañ ko defal fiche lii lañ liggéey si Daaka bi chaque année Daaka bu ñu liggéey dañuy def enregistrement kii bi ñu def yëpp numéro oto bi panne bi mu am ak numéro téléphone chauffeur beeg yëpp quoi suñ paree évaluer ko parce que loolu niveau national la ñuy dem même comme ni ñu ko defee Magal ni ñu ko defee Touba ni ñu ko defee Popenguine noonu lañ koy defee xam ñaata lañ liggéey si Daaka bi ak lan moo ñu manqué lan mooy mooy mais bu ñu defee suñ évaluation yëpp suñ premier problème bi njëkk a am mooy moyen de transport yi parce que suñ sañoon waxuma Daaka bi rek mais tey ziar bu fi am fii dañ fiy ñëw lu cer na xewle fu ñu ko yëg dañuy dem bon am nañ fi ay contact ay bonne volonté talibé yu baax yoo xam ne xamante nañ même su Daaka bi jàllee dañuy waxtaan ak ñoom di ñu au téléphone am na ñu doon oo barki dem est-ce que da ngeen ñëw yéen a ngi si préparé yéen su ngeen ñëwul dañuy jaaxle bon vraiment loolu rek sant doy na sant yàlla quoi di ñaan yàlla rek ñun liñ fi ut si yàlla defal ñu ko man maa ngi tudd Thierno Badiane maay président Revache Kolda di trésorier national bu Revache national bu Cheikh Diakha voilà ñu ngi salaamaaleykum rahmatullah Daaka télévision minen calminama en calminima Buuyi minen juuro yettude Allah tan e juuraɗo nelaɗo meɗen sallallah alih w sallam salminde dental ceerno ngal foof eyyi minen kay ko mbiyetemi ko Omar Dramé mi jeeya ko Kolda ko mécanicien auto komi arta Daaka ko adata kam Daaka foof ko Daaka mi arat comme no yimɓe fof garta ɗaɓɓude duwaw mais ko adata men kadi ko wallugol yimɓeɓe wallugol julɓeɓe somi gari Daaka taɓe caɗele mabɓe banggal autoji ɗi min safra ɗum par ce que ala ko min ngala moyen ji komin gokki ceerno o mais min mbaɗi gande amen ɗe doole amen ɗe komin balla talibaɓe ceernoɓe yoɓe to woɗɗi ha Mali Burkina ha Nigéria ha comment ça s'appelle Guinée Bissau Guinée Conakry ko garoɓe ɗo ɓe keeɓa caɗele ha Gambie donc minen kadi min gara min ballito garoɓe tawa ɓe kewani hen probléme par ce que sa paani a woni ga e Daaka sa paani ga ko caɗele a calculat ko hotomi dépendre du holla hotomi heɓata pièce Allah walli noon tagi mécanicien on nan sur place o wallatama ko dépendre ma fi sabilillahi ɗum noon ko waɗi ɗum foof ko wala Allah e nelaɗo meɗen ko ceerno meɗen ceerno Manna Gounass ceerno meɗen khalifa meɗen mawɗo o ko ceerno Alaji Amad Tidiane mbo Manna Gounass vraiment min jiiɗi dal hitande fof min tawe hen par ce que minen ɗum ɗon ko weltare amen min jeeya Kolda ga ko Kolda jeeyi ɗum mais chaque année min kawra ga kadi dental Tambacounda naɓe min mbaɗa golle ɗe fof hunde wotere Allah noon walli men mi ardi e équipement mi ardi e président mo mi ardi e mawnoraɓe am ɓe fof ko mawniɓe ko joomaɓe garage uji ko responsable ji
mais sa ɓe boppa galleji mabɓe balɗe sappo ɓe gara ɓe liggono ceerno fi sabilillahi par ce que min ngala million ji komin gokki ceerno ɓe ngala dara komin min walle ceerno so woni nder Daka so o wirdano men pour min keɓa Allah minen kadi min balla mo ga yasga pour minen kadi min keɓa Allah par ce que somo duwano men to minen kadi min balla mo ga yas ta hoɓɓe makko ɓe ala jakilɗo donc ceerno kala ko duwanto men tan yawa yettade wa ko ɗum tan waɗi ɗum woni tepere amen dal e Daka o wa ɗon nde ko mi welti mi salmina ɓe dental Kolda d' abord mi salmina dental Kolda buy wona seeɗa ɗoni dental babam ceerno Hamidou Dia yallah yurmo yallah yaafamo par ce que kanko woni baba men kanko woni jinnaji amen to Kolda koye makko men rewi donc woɓɓe hikka Allah tawnumo rowani Allah tawnanimo hikka donc min ñagoto tan yallah yurmomo yaafamo yallah wattimo yaafaɓe wonde bo yenanede lakra voilà wattidemo accaɓe donc Daka minen guila min jibinaka Daka nan yaaha min jibina ha min mawni Daka nan yaaha no avance ko wonno ko cuuɗi ɗiɗi tati yeehi ha joni woni 2 kilométre ɗum ko yettude Allah ɗum noon barke Allah en laaɗo meɗen Mouhamadou e barke ceerno o par ce que min anndi ko duwoto ko Allah jaabini ɗum ko yettude Allah sa ari Daka nat ko jiyata Daka ko ɗum ala dara ala nokku e aduna ɗum ala dara goɗɗo wawata ha lebde ha min ha nawa mi dula goɗɗo si wona Makka mi yiya ɗum dula donc ɗo ko woni ɗo ko ala nokku balɗe sappo yimɓe nan juula tan ko wirdegol tan e juulugol e torogol Allah ɗum ala haala sah ɗum waɗa ɗiɗi sah koma Allah jaaben duwawji ɗi donc minen caɗele amen foof ko comme no président amo wini caɗele amen ɗe ko hebde Daka amen bien vrai min gokkama place uji min ñamat min jarat mais min ngala moyen ji kadi moyen ji amen ɗi no famɗi somin gara ga ko cotisation menen foof chef de garage ɗi watta goto ɓeɗo temedde ɗiɗi ɓeɗo temedere ha min kawritina ɗum mbuɗɗiɗi mbutati min mbawa sodde carburant min garde sukaɓe min gardi ha presque yimɓe nogas min jaha min luwa otoje min ngala moyen ji ɗum donc yettude Allah tan min andi ɓoye foof heɓoto par ce que minen pawi yakar e ceerno ma Allah wallu minen pawi yakar minen foof minen pawi yakar e ceerno ko ma Allah wallum te min andi ko duwanto men ko hay so yiyani men minen gandi hakkillaji makko ne amen par ce que o nanat min gari e Daka eyyi ɗum ɗon kadi ala sikke machallah eyyi yettude Allah tan caggal nelaɗo meɗen Mouhamadou oya gonɗo Gounas o ceerno Amadou Baylo Sy ko neɗɗo moƴƴo par ce que hitande foof somin gari ga ko jogui ko foti nawde galle makko feccat hen o totta men minen eyyi ko moƴƴo o waɗi feere kadi ha min jeyino radio moɗon min jeeyi min jiide directeur rowani ko Daka saki o nawi men ha radio waɗi mi invité min jeeyi min jiidi e monsieur Ndiaye Aladji Abou donc vraiment min jewti e makko dal min mbaɗi échangé ko heewi ko neɗɗo moƴƴo nak par ce que vraiment komin jimbo ko bila wiya mécanicien ji ɗi gari Kolda tan kanko o sisasi o wari o waɗi min recevoir o wiya dara a fawan hen hunde o nawi men ha salon makko o joɗini men o namni men besoin ji amin fof min haali te Allah no andi ñanden mum kadi o waɗi goɗɗum kanko ko waaji o mais nak fof e muɗum dal hunde fof a anniyoto neɗɗo hunde mais si Allah woni hoddirani on wattu ɗon ala sago ma paɗa eyyi hunde fof ko artigue ko haalni men ko min nani ɗum yettude Allah dal e jarde on onon yimɓe Gounas machallah eyyi minen jogui flyers ji comme no ɗum ɗo bandolorji c'est minen jogui kadi min kaɓɓat ɗum e nder sare ndo goɗɗuɗi min mbaɗa ɗum to nder Manna Gounas pour si woni kala minen jogui gilet ji am kala panɗo sa yi adresse o tan a wawi noddude numéro ji gonɗi toon ɗi sa noddi kala ɗo mbawɗa wonde min jahat min kuɓɓa auto ji amen min jaa min tawma min départ eyyi hay siko moteur min jippinaga moteur ɗo ni sa boji ɗi ɓe déclasi joni moteur ɓe jippina moteur goɗɗo pour ɓe change dicté plateau donc golle ɗe minen ko beltarogol minen ko wiyete wuuli Daka ko min ganda ɗum ko wiyete ɓuuɓi min ganda ɗum par ce que min gandi ala sago min gandi ceerno e duwano men komin keɓata toon ko ɓuuri ko wulani de wunnangue wuuli wulani min ganda ɗum eyyi ala sago ɗon ko weltare tan minen Revas ko national sur les 14 régions du Sénégal et 45 départements fof no jogui représentant minen noon président amen ko Cheikh Dianka wiyete woni Dakar
o national mais président amen région Kolda o woni wiyeteɗo Ibrahima Badiane no wiye Ceerno Badiane donc ko abbiyene hen e Baba Boy Bambara en oɗo ko mawɗo amen chauffeur Ibrahima Ibou ɓe mbiyamo Ibou Gueye oɗo ko Sow Amadou Sow yo joni ko national minen mbay ko Kolda ko minen jeeyi Dakar o comment min gara ɓe kadi ɓe garat toujours ɓe gara ɓe tawta men ɓe mballito men e golle ɗe wo Dakar wo Thiès wo Diourbel ha Sindia ha Fatick to comment ça s'appelle encore région hay Ziguinchor ɓe foof ɓe garat hewɓe garat ɓe mballito men e golle ɗe ok hikka Kolda min gari presque ko yimɓe nogas eyyi minen pour l'instant nini départ eyyi ko ɗum yimɓe nogas tan hanki min mbaɗi présenté ga ko woni ga base ga minen e sukaɓe amen mais responsable tiji min goni yimɓe joo chef de garage ko heddi ko sukaɓe amen voilà ko ɓen min gardi quoi eyyi woɓɓe garat sey ha Dakar heddimo balɗe 5 woɓɓe garat ɓe mbaɗa men renforcé eyyi goɗɗo iwat ha ɓe Gossas ɓe fof ɓe garat eyyi min ko mbiyetemi ko Omar Dramé jeeyami ko Kolda mécanicien auto jeeyami Kolda 6 kilos mais mi jeeya e relevage national Cheikh Dianka du Sénégal sur les 14 régions du Sénégal. ko minen association mécanicien électricien région Tambacounda ko minen ari ɗo hikka e Dakar o pour waɗugol représenté mécanicien ɓe immoriɓe hedde Sénégal oriental pour dépannage gratuit o min komin wiyete Ibrahima Bari ɓuri kan andirde Vieux Bari komin secrétaire général association o eyyi min ari ɗo hikka woni 7e édition amen gila men fuɗɗi Dakar ɗo miɗen wawi wiide ko minen sincimo e dépannage gratuit o ko minen adi fuɗɗade ɗum ɗo eyyi mi yettore Allah wodani en fof Allah walli men gila men immi ɗo men fuɗɗi première édition o men ari men halni ɗum Ceerno wi kam est ce que ɗum meeɗi wadde ɗo on nani ɗum est ce que ɗum meeɗi wadde ɗo o wi o ala o wi o kon alhamdulillah rabbil alamina lawol udditani on ɓayra ko moƴƴere Allah woni ɗo waɗamde o aron wallon yimɓe julɓe ɓe hara on waɗa o yoɓinani hay goto o alhamdulillah rabbil alamina mi du'anike on yo Allah uddito lawol ngol ko noon woniri ɗo ha hikkani min heeɓi hikka woni 8e édition amen eyyi inchallah fodde duuɓi 6 oɗon gara e hol ɓeydare ha e ko nande ɗo jiiɗon e golle ɗe eyyi ko Allah ɓeydare waɗi hen neɗɗo sa ari a golli a immiki a hooti du'aw mo heɓata ɗon o rek ko alhamdulillah rabbil alamina min de hedde am mi yi hen ɓamtare par ce que hande ko lesmi wonno mi ummima ha dow kono yettude Allah ɗum fof noon ko Dakar eyyi miijo ngo dal ko immori ko minen jooɗi dal e fedde amen mi wi est ce que minen ne ɓayra fof no immono yaaha no naɓa addiya jonna Ceerno minen mécanicien ɓe ko hoɗum men wawi daranade hen e banggal Dakar e hono ɗumanna mi wi est ce que min immotako min ara min waɗana dépannage gratuite noon min liggano on tigui ha para a yoɓata hay buuɗu min landakima hay dara eyyi ko ɗum woni garal amen eyyi kala ko neɗɗo noddi men woni Tamba miɗen jogui toon base ka Dakar Gounass o toon miɗen jogui toon base miɗen jogui base Médina Dakar ɗo kala komin nodda woni ɗo woni Tamba woni ko hakkude lawol kala nodduɗo men rek min waɗa ɗum dépendre weltare mawde par ce que hande a immoto ya immoriɗo Mauritanie walla immoriɗo Fouta ara dépana ɗum fewnana ɗum ha o welto a lamdakimo haydara ɗum ko weltare men heɓata hen woɓɓe weltoto ha itta duwawji hewɗi waɗa e hoore amen vraiment miɗen waɗi content hedde ɗon eyyi minen dal komin ɓurata ñagade rek koye ballal he ballal e duwaw men woni men faala duwaw dal e ballal meɗen ɗumandi duwaw dal ɗum ɗo mo men ɓuuri ñaganade ko ɗum men toroto Ceerno ya wallu men e duwaw vraiment noon meɗen jarnamo meɗen yafnoma e dental nge eyyi kala ko woni wadde ko meɗen yiide minen dal meɗen welti ko duwaw dal min togui yo ɓeydan men duwaw dal inchallah en jarama équipe o ko men 20 personnes woɓɓe noon no woodi premier groupe o ko 20 personnes ari ko 3 groupe men waɗata si men waɗi ɗo balɗe 3 oɗo groupe hootat groupe goɗɗo aroya si on ɗon paari waɗi ɗo balɗe 3 on ɗon hoota groupe goɗɗo aroya ko 3 groupe woɓɓe noon no jooɗi Tamba minen woni e nder mairie Ibrahima Bari e mi ɓuura andirede Vieux Bari secrétaire général association et mécanicien
région Tambacounda. min de kam fuɗɗimi yiide ngo kam alhamdoulillahi machallah leggi maɓɓe ene moƴƴi ene feewi min ñagoto Allah tan ko yalla naw ɗum yeeso yalla hokkuɓe sago maɓɓe yalla hokkuɓe koɓe jilto hen ko baraji ɓe jiltoɗi yalla waɗanɓe ɗum eyyi min beltima hen guila min gari mi jogui probléme démarrière amen kamɓe gari ɓe mbaɗi gratuit mbuɗuɓe namdaki min ɗum ɗon kadi koye association maɓɓe association kadi min belti hen minen wonde min ummi ko ha Mauritanie ƴeew Mauritanie e gano way woɗɗodirde 1200 et quelques kilomètres eyyi min gari ha ɗo kamɓe gari min de ɓe nani oto men on démartini tan ɓe mbi pamani yomin gaddu ha ɗo ɓe gaddi ɓe daari ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe ɓe mbaɗi hen ballal mabɓe e min ñagoto Allah tan ko yalla junnanɓe balɗe mabɓe moƴƴinanaɓe kadi battane mabɓe e hokkaɓe kadi koɓe jiiloto hen ko Allah yalla nawru arsu ko yeeso inchallah min beltima hen e garagal e Daka he kamɓe mécanicien ji kadi emin duwonoɓe min beltima hen eyyi min beltima hen minen fof kadi min jiilo duwaw emin ñaagui duwaw eyyi inde nde mbiyeten ko Boubou Sy jaami ko Dawalil to Mauritanie vraiment mi weltima bandam kadi ko gadduɗa ɗo ko emin belti hen kadi so wiyama Daka Madina Gounass tan aduna fof nani andi min ko Diallo Samba Mamadou Abdoul mbiyetemi noddirtede Samba Diallo noto jaami ko nokku meɗen Houdallaye dokanami koye galle ceerno Alassane Houdallaye biɗo ceerno Alassane Houdallaye fof eɓe gandi hakkude makko e Daka hakkude makko e ceerno joom oto wiyete ko Abou Ceerno ɓi ceerno Alassane koɓe mbaɗat ɗo ko kamɓe min kaniseji e terseji ko moƴƴere no feewi ɗum ɗo bandiraɓe ko moƴƴere kadi ne ko miijo moƴƴo ɓe jogui emin belti hen kamɓe koye mabɓe emin duwaniɓe e ballal mabɓe min guila hiccanki oto no jogui paane guila guimmimi Houdallaye ha jettimi ɗo ɓe mbi ittirseji garani Allah waɗi hande ɓe gari ɓe pewni kam ha feewi kadi ɗum ne koye ballal jeeya ɗum ne koye ballal 2024 koɓe puɗɗi ɗum ko e joni minen koye amen emin gara ɗo e Daka emin kawriti hen emin jetti Allah no min jettiɓe yo yaaru yeeso emin ñaaguiɓe cellal e battane moƴƴe yo Allah kadi rokku cellal yo Allah rokkuɓe doole e miijo kadi mboɓe miijuno ha koɓe mbaɗa ɗum ɗo yoɓe Allah hokkuɓe on miijo kadi ɓurgo gon kadi ɓeydade minen koye amen min belti minen joomen autoji ɓe sofereɓe ɓe kala garɗo ɗo jaltuɗo kalɗo mbo haalani en andi ene welti taw wona piyos codoyɗa guittuɗa gadduɗa ko ɗum tan gandumi ko guittata e poos ma jaaha jooɓa piyos o so wona ɗum an jarlirɗa e fittanu maɗa noɓe mbayni e weltare ma guitta dokka jomum par ce que noon ɗum noon minen min mbiyaɓe ko remercier e weltade minen sofereɓe emin beltiniɓe Allah emin beltini min kadi se iltirse hay goto min goppani yo Allah kadi rokku en hawrude saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki